E maakayno mo huliti riya e dewe mum ɗen, yo wi'u, "Allahumma ij'al amali kullahu salihan, waj'alhu li wajhika khalisan, wala taj'al li ahadin fihi shay'an, man dawama ala hadha tarada Allahu anhu riya." Mo duumike ɗum, aynitugol tagoore nden, a taway ɓe fanɗamma. Neɗɗo janɗa mawna haa ka aynaamo e golle maaɗe. Neɗɗo si waa ɗum. Ibnu Adam, nawno, maayo, yaho, aro, waɗo ɗi fof, o ko honno aynitirta o? Ko honno ayniranay ma dewal ma ngal? Honto ittata o aynana? So aynaniima, ko honto yoɓoyay ma ko yoɓeteeɗo? Alaa nafoore. Almuhim, ko wonɗen ɗaɓɓude kon, ko e yaw haa watten aynude joomi men tun, ɓurnoɗen aynugol kala ko wanaa joomi meɗen, haray ɓutti. Si tawii en waawaali ɗum ɗoo, ko ɗum woni naadude caméra surveillance ji ɗin ka cuuɗi men, naada ka golleeji men, naada wiiɗen yo ɗum ɗallu naatude ka duɗe men Qur'aana kadi. Anndi si caméra surveillance naadaama e duɗal, haray ngal boni. Haray waajo on ɗum nafata ɗon hannde kadi. Ay fus. Jooni non ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo aynetee haa pittaali ɗin aynita gooto on. Haray gasi. Wa haada, ko ɗum ɗoo woni maana islamul wajhi fi qawlihi ta'ala. So en nanii tun, "Wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu." Islamul wajhi, jebbilgol yeeso neɗɗo on wonande joomi meɗen, wa huwa, hara kanko, muhsinun, ko labinɗo golle, ɗum woni muraqabatullahi ta'ala fi tasarrufat. Hara aynitugol joomi men yoniima, aynitugol tagaaɗo alaa haaju e ɗum. Ko joomi men renti kon, ko ɗum ɗon woni ko aynuɗaa. Ko neɗɗo goo renti kon, a humpaaka ɗum. Kono si tawi jiyaaɗo hewtaali ɗo, tawi o wi'ay ɓe arde, ɓe hewti, a anndi ɓe woɗɗaa, hara ko goɗɗum aynuɗaa, haray a aynii ko aynataa. No neɗɗo siwaa ɗum, jiyaaɗo siwaa ɗum, wonɗo siwaa ɗum. Ko ɗum si tawi ari e aaya goo, wa qawlihi subhana, "Wa man yuslim wajhahu," kala jebbilɗo yeeso muɗum ngon, "ila Allah," ka Allahu on, "wa huwa muhsinun, faqad istamsaka bil urwatil wusqa," haray o ɗaɓɓi jogitagol finde tiiɗunde nden. Fal muradu huna ay raqaba Allaha ta'ala wa ahsana amalahu lillah. Wa huwa aynu ma da'a ilayhi Allah, ko ɗum joom men noddi jiyaaɓe ɓen fi qawlihi, ndaare o wi'i, "Wa'lamu," ete haa anndon, ganndal ngal sella, "anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, fahdharuhu." Gasi. Ɗum ɗo woni aynul muraqaba. Ete haa anndon ganndal sellungal, ngal sikke wo alaa, wondema joomi mo on, "ya'lamu ma fi anfusikum." Al khalqu madha ya'lamuna fikum illa ma amiltum. Tagoore nden anndanaama sinaa ko golluɗaa ɓe yi'i kon. Joomi men wi'i, "Anndee himo anndi ko woni kon ka nder pittaali mon. Atto on gollude, awa rentee mo ta on gollu ko welataa mo. Fahdharu. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum." Si ɗum ɗo timmi, fahdharuhu. On waaway mo rentaade. Mo rentike joomi men, haray no weli wondude. Rentotooɗo tagaaɗo wondataako. Ndaare waandu ndu, ɓay naa joomi men ndu ayni, a yii ko yer ndu rentuma. Ɓay ko an ndu ayni, yer hiɗa ɗon ndu memata. No woodi yimɓe wiiɓe feƴƴuɓe waandu bonere jikku. Ɓay waandu, kala aynoo ma remoo, kamen hino anndi wondema jiyaaɓe ɓen hino laaɓani ɓe poy. Si waandu arii, tawi jon ngesa ton, ma jon suntu ton, ndu ndaaray mo haa ndu naata, ndu hela. Eh? On anndi kamen ɓe ɓornay hay leggal dolokke. Ɓe waɗana disahum, ma ɓe hippa kufunu. Fii si ndu arii, ndu yii, ndu annda ko goɗɗo woni ɗo. Ndu ayna leggal ɓornii ɗum goɗɗum wa neɗɗo. Ndu ronka helde, ndu wi'a hiɓe ga. Ndu hoota. Ɗum no ayna kamen ka. Ɗi bonnay si ɗum no ɗo. Na ɗum ɗi huli, ɗi faamu joom mum no ɗo. Aawata bonnu goɗɗo mo renti. Waandu ndu wii ɗum hew, no haani ta bonnu neɗɗo mo renti. Yaw aroya hara walaa ga bonna non ɗon. Si joomum no rentuma, accu ɗum ɗon ɗon an waandu ndu. Jiyaaɗo tagaaɗo on, ndaaray haa annda aynuɗo on, taguɗo on no renti, o waɗa ɗon. Kanko o bonnay taguɗo on, hara taguɗo on no renti, waandu ndun bonnata jon ngesa mban hara mbari, hara joomum no renti. Oo ɗo, hay si ko jon galle, o e ndu waandu hombo ɓuri? Waandu ndu. Hay si ko jon galle non. Ka, waandu ndun bonnata joomum ngo hara jon mayru no renti. Kono enen en bonnay taguɗo on hara mo renti, bonnen hara mo renti. Ɗo hay si tawi ɗa jombi rewɓe buy, ɗa mari ɓiɓɓe buy, waandu no ɓuri. Sikke o ala. Wa qawlihi, e ka joomi men wi, "Inna Allaha kana alaykum raqiban." On anndi ɗo ko rentingol, hulɓingol ni. O wi, "Inna Allah," tabiti Allahu o, kana o sifori. Hara en wi'aali o laatike. Kana ka Qur'an, si dambaama e joomi men ko sifa o firirte, o firirtaake laatagol. Ko waɗi kala ko laati no woodi nde laatanooki. Kala ko laati no woodi haa ka laatoto. Ko ɗum si joomi men firirtaake haqqe makko kana, fiyataake o laatike. Sa landaama honde tuma. Haray firo ngon boni. Wiyataake o laatike, wi'ete o sifori. Kana fi haqqihi huwa al ittisaf. Joomi men o sifori, alaykum e dow mooɗon, raqiban ko o tombiiɗo, aynuɗo. Ɗon anndi kadi raqib ko aynuɗo mo ittata ko pottata ko ayni kon. No ayniti tigiri, a waɗay tun hara mo renti. Karamokoojo gooto non o wi'i, faamugol o aaya. Wo se renti do'fu al himma wa do'fu al imani inda al muslimin. Hewtaniiɓe si lanɗo leydi wi'i la renti ko wonɗa waɗde kon, holli seede no renti. Ɓay joomi men wattidi en e malaykaaɓe winndooɓe, o wi'i, winndooɓe no wondi e mon, winndooɓe kala ko golluɗon, ɗum ɗen hooli ɗum ka. Kono taw si ɗen teddini ɓen, ɗen anndi ɗen wondi e ɓen. Si ɗum no selli goɗɗi ɗin, haray ko gacce winde ɗum ɗo kadi. Wallah. Eyi, malaykaaɓe joomi men tedduɓe, hiɓe wondi e maaɗa, ɓe windude kala ko waɗuɗa e moƴƴere, kala ko waɗɗa e bone. Ko gacce e hersa goɗɗi ɗin, wi'ugol ɓe, winde o bone ɗo kadi, windore o ɗo. Sabu sa waɗi, a wi'a ɓe windugol. Eyi, ko mi woni yennude ɗo, windore ɗum ɗo kadi. Ko woni wujjude ɗo, windore ɗum ɗo kadi. O bone ɗo, windore o ɗo kadi. E ko waɗɗa o, a yamiri ɓe, ɓe windu, waɗi ko ɗum woni golle maɓɓe ɗe. Jooni non a suusoya e lannditeede ɗum ka joomi men. Alhaali o wi'i, hii, sa suusoyta, a wi'a yo winndonam. Gasi. Jooni non ɓe wi'i, misal ko anndirte jama on wi'ay tun, no hula joomi men, kono ka golle maɓɓe a taway hulɓe mo ɓen ɗuuɗa. Si lanɗo leydi ñaaɗuɗo, mo tawata ida qala fa'ala no annda, ɓen lamɓe no woodi, buy no anndi ɓe. Hara si ɓe wi'i a waɗi, si mi nanngii ma a annday, ka ɓe anndaaka. Hara goɗɗo suustaama. Ɓen, si ɓen noddii gooto e me'en, kala wonɗo, ko woni dundaranke wo, ko waasi needi wo, so o noddii mo, o ari o inni, "Ey, mi humpitike o kocco kacca ma no ɗuuɗi e ndi leydi. Miɗo yiɗi yo ɗum accu. Jooni no, ko ni wonɗen gollirde. Ñande wo ñande aray ɗo bimbi law, mi watta kun appareil hun, ƴettay kun kala ko golluɗaa, dawa golle yaha. Haa kiikiiɗe arta huɓɓintinne, mi heɗo ko wonɗaa heɗaade e wowlude e waɗde ko. Si woni jam e salaam, hoota ka ɓeynguure ma. Si ɗum woopi, mi itte aduna, mi ɓuttin. Mi waɗataa ma huunde sina a woopu ko mi wi'i ko. Subhanallahi na huunde. Astaghfirullah na huunde. La ilaha illallah wana e huunde. E dewe ɗen, kono sa yenni goɗɗo to, ma a ndaari debbo goɗɗo to, ma ɗum a jaabike yennuɗo ma ton. Sa ari kiikiiɗe, kaka hoore mi fellay ma. Ɗum sa faala wano ɓeynguure nden si arana ko. Janngo daw ara heño. A waawi ɗum ko darde. Sa ari ɓe reppi kun ɗo, an tun anndi fii makko. A yalti, a ukkoniri e jamaa o. A ukkoto e piiro. A ukkitoto e haala wi, o haala wi. Goɗɗo yennete nan, yottoɗa. Si goɗɗo yennima na wi'ugol, "Hey, hey, ɗum haani accude yennugol." Anndi hoyre nden moƴƴa. Neɗɗo haala wonde yennoowo, ɗum ɗa yiɗi yo naatu nder ton. Kiikiiɗe si huɓɓinoyaama, heɗiten. A waɗi imtisaal, a ɗoftike, a jaɓi. Kana ɗum Nelaaɗo on ɓe maaki, si yenniima yennoowo, ta yennu mo an ka. Si a jaɓi ɗum ɗon ɗon, fii yo kun artiro e kiikiiɗe. Si tawi woɓɓe memmini sonko e ɗum, a wi, "Subhanallah, wala hawla wala quwwata illa billah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Ɗiɗo fof, si ɗi naatoyi ton, ɓay tun ɗi okkete ɓuttu, a welsindoto e ɗi e ñallal ngal. Ka yimɓe jooɗoto, woola paayaago a jooɗoto. Yennoowo a wallitoto. Mo yenniima a yottoto. Ko fii honɗum? Ko fii taw wari tun, so wariima ko ɗum haali, o ñaamataama, o sunnataama. Wuuriraani. Ñande dawɗa o wattaali kun wo yi'a hombo wonuma. Ta, ɓayna ñande o annda ko jokkuɗa. A wa'iray wa hanki ñande kun reppa. Gasi jooni enen hiɗen hooli malaika ɓen no wondi e men, no ayniti en, no windude kala ko wowluɗen, kala ko waɗuɗen. En hooli ɗum. Wi'en, hiɗen hooli. Si ɗen hooli, en yawi ɓe awa. Ɓay goɗɗi ɗin goy haray firtay yawre goy. Haray no wulɓini goy. Ɓayri, si tawi ko hakkunde ma e mawɓe ma, no gasa ɗa ukkondira ɗo ka galle, yennindira e miñam ma, e jaaja ma, e koto ma, ukkondiro, yennindiro nga ma, ɓe salmina tun de ƴabu. Ɓe naata ɓe jiɓo, mi nani ɗo no sonka, ko on nu waɗi, foppu de ƴabu. Ko on nu ɓe deƴƴan. Ko ɓay ɓe teddini ɓen. Ka, iɓe teddini malaikaaɓe wonnooɓe winndude ɓe, attu mawɓe naatude. Na? Na etaama haa ɓe deƴƴu, accu yennugol ngol ɓe accaali. Na mawɓe naati tun ɓe deƴƴi. Hari ɓe annda malaikaaɓe no wonde maɓɓe no winndude kon ko ɓe woni wolde ɗon. Hiɓe anndi, hiɓe teddini ɓen awa. Malaikaaɓe e mawɓe ɗo hombo ɓuri teddude ka oɗo? E jooni, ko honde mawɓe heɓi on daraja? Honde tun? Anngal faamu mun tun watta ɗum. Sinaa ɗum, joomen no waɗi e men ko waɗata moƴƴe. Tawde o acciri en winndooɓe naɓa. Ko ko winndante ɗen no ɗuuɗi. Ko ko wonaa winndeede ɓay ɓe. Ɓe wonaa janngooɓe imlaaw ni, sakko ɓe falja winndugo. Ɓe ko winndooɓe. Ko kiraaman. O yii ko joomen wiɓe kon. Kaatibiin. On anndi ko ala wazni faa'iliin. Ɓe wonaa jiɓiɓe on no winndirte. Ɓe, subhanallah. On anndi kaatibiin ala wazni maada? Faa'iliina alkitaaba. Kala ko wowluɗaa e kala haala e kala ɗenngal, ɓe winnday ɗum haa moƴƴa, lannditoyeɗaa, fillitoɗaa. Wattanen hakkil, ko ɗum woni, "Inna Allaha kana alaykum raqiban." Golle ɗen ko aynaaɗe. Wa qawlihi subhana, joomen wi'i, "Wa ma takunu fi sha'nin." On wonata, an Nelaaɗo a wonata e fiyaake. "Wa ma tatlu minhu min qur'anin." On yii alif on yeeso ɗon. On ɗon holli alamatu jam'i dhukur. En yii mo ka. On anndi ala, waaw on ko waawul jamaa. Alif on ko alamatu jam'i maada? Adh-dhukur. Ko buy jooni ko mofte ɗen wowlanaa ɗum. "Wa ma tatlu minhu min qur'anin." Hay janngande. "Wala ta'maluna min amalin." On yii ɗo ko nakiraaji tun woni arde. "Illa kunna alaykum shuhudan iz tufiduna fi." Haray meɗen seedi tuma wonɗon arde e gollal ngal. O wi, wa qawluhu ta'ala, e ka joomen wi, ma ɗum ka Nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓe maaki, ko honɗum woni al ihsan? An ta'buda Allaha ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. On anndi ko martabaaji ɗiɗi wonɗo. On anndi ɓurɗo fanɗude on e ronku hewtude e muɗum, ɓurɓe ɗuuɗude e men, illa man rahima rabbi. On anndi ɗi martabaaji ɗo ko ɗiɗi ni. Woni kala ko waɗata, kala ko gollata, kala ko wowlata, nde ɗa waɗa, waɗu ɓay ɗa felliti, ɗa renti joomi ma, himo rentu ma. Honno ɗum waɗirte ɗum? Ɗo. Na? Ɗo. Kala ko wowlata, kala ko waɗata, kala ko gollata, waɗu ɓay hiɗa renti joomi ma, himo rentu ma. Ɗo rentindiri. Waɗu golle ma ɗen, wowlu konnguɗi ma ɗin, hara ɗa jogii o iimaanu ɗo. Ka annaka tarahu. Sa tippitike ɗo, a lo'i ɓaynaabu e hewtata ɗo, ko martaba ɓurɗo towde ni e martabaaji ɗi. Fa in lam takun tarahu, si a rewiraali mo wa si tawi ɗa renti mo, awa e to rewiraa mo ɓay ɗa anndi kanko himo rentu ma awa. Ɓay ɗo en ronko hewtude, illa man rahima rabbi. Ɗo ɓuri fanɗude ɗo. An ta'budallaha ka annaka, na ɗo ɓurata laɓeede moƴƴude. Fa in lam takun tarahu, sa heɓaali o ɗo iman, rew mo awa gondina, fa innahu yaraka. Ene, hay ɗo en hewti, buy e men ɗo. On yiyata woɓɓe sino juulude, a yiyay ɗum ɗo, ɓe faama ɗum ɗo. Si goɗɗo habbiri yeeso jama, o yergini, o tappi rubu darnde. Ɓay mo weli daande, salminaama. O woni sera ɗa, o tappi Fatiha, o salmini, kif, kif, o yehi. O ko hombo juulanno ɗeɗa? Farilla, hombo juulanno? Wowle, yimɓe ɓe. Ɗe darɗe ɗo ɗiɗi, hombo juulanno? Allah, ko ɗe ɗo joom men juul. Ɗe ɗe hikka kayno ko. Hombo yoɓata mo? Ɗum ɗo ko muskila. On yaali woɓɓe rewtoto Qur'aana fi julnirgol farilla. Hombo e ɗum? Hombo e ɗum? Julnirteeɗi fof ɗam on mbiyi. Ɗum lanndaaki. Ko ley ga julnirte, ina ɗi. Ley ga. Ey, ta tongu yimɓe ɓen ɗon. Julnuɓe julde sellunde, si ko a gorko, immoɗa jemma rewtoɗa Qur'aana. Juulin siɗa faala hisbe 10 jemma, si ko a gorko. Daragol ɗo werge wergenno, werge wergenno, jama on hettoro kara han. Ti gayni juulaɗa Fatiha tun darɗe ɗiɗi. Kif, kif salmini, hoccike yehi. Joni, ko mbo juulani o farilla ɗo? Annas. Ya Allahu Akbar, waawɗo janngude julni en ɗo hannde kadi. Machallah, kono sukaaɓe no waawde Alqur'an o fa tabarakallah. E jannde welnde waɗi ɗo. Ko ɗum ɗo ɗaɓɓi, wowlaama ka, on anndi ko ɗo haaɗi. Gasi, barajan. Seede mum, ndaare moƴƴa de, suuɗeteeɗen. Ko jelu o, on no julniri, yo wowlu. Fatiha e honno? Fatiha ɗum. Eyi. Ɗum ko fitna. Eyi, si neɗɗo aynitaali joomi men, o fowtataako. In lam turaqibillaha la tastarih. Sa fowtoto, a tertoto tagoore nden, waɗa ɓe jaaliban. Waɗa wasi tawi ɓe woodaaka, ayna gooto, fowtoɗa. Aɗa gasi. Jooni noon ɗo, ɗi konnguɗi ɗi wonɗen arde ɗettude ɗo ka baabul muraqaba, ɗen yiɗi maanditaade ɗi, hunjoɗen ɗi, e to ɗen wuurude ɗi. Ɗiɗo woni atharu salaf fil muraqaba. Ɓe maaki, "Wa huwa nafsu ma daraja alayhi as-sabiquna al-awwaluna min salafi hadhihi al-umma as-salih." Honno wonɗen wiide salafi? Ka, salafu salih. Salafi, no woodi ɓe tawata sa wowli innde nden jooni, a wattaali salafi on, o lanndoto ma sa feeti. Salafi. On anndi, al-iddia shay, al-haqiqa shay'un akhar. On anndi nodditagol no weli fiha. Ene miskino ko neeɓi nodditaade ngalu. Yusayyiruhu ghaniyan. Na? Miskino ko neeɓi wiide, "Akhi, million ji ɗi miɗo jogi, miɗo anndi ka woni. Milliard ji ɗi neeɓata mi hewta." Asi, ɗum ko ɗum. Eyi, jooni an ɗa anndi million ji ɗin ka woni. Ɗa jogii milliard ji ɗi. A ittuno kooƴe hannde, nde muuyaaka taw. Honno ittirte kooƴe? Na mbuuɗi. Honno waɗi itta kooƴe? Mi heɓaali 500. Aha. O yii o nodditagol ɗo ka. Dongal ko ɗo nodditorde salafiya o. Salafi, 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 salafi. Walla tawa ka salafiya. Himo waywa wortowa. Ɗen anndi wortowa? Ngal fewno. Si ngal feewi, honno ngal gollata? Hara ngal wonti honno? Gollata. Eyi, ino ɗo salaf. Billahi, wa wallahi, wa tallahi. Si neɗɗo jammitaaki salafi, o wuuri salafiya, hino moƴƴi alfu marratin. Ɓuri yo noddito salafi hara ko o ɓoyliiɗo. Ko honɗum woni o nodditagol ɗum, honɗum woni ɗum? Eyi, ɓurɓe moolaneede ɓen, billahi, si en addii ɓe ɗon, en meeɗataa nande ɓe nodditiree ɗum. Ɓe newnaali ɗum, ɓe nodditiraaka ɗum. Ko mo ɓuri mawnude ko waɗi tahriru manhaji salaf alal itlaq, e ko anndaa kon ka ahlu sunna wal jamaa. Alaysa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah afdal man harrara manhaja salaf tahriran lam yusbaq ilayhi wa lam ya'ti ba'dahu misluhu, Ibn Taymiyyah. Haa hannde en nanii goɗɗo no wi'a, "Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah as-Salafi." En nanii ɗum? Alam yakun salafiyyan? Talibuhu alladhi nasara madrasatahu wa ayyadaha wa nasharaha wa nashara ulumahu, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. En meeɗi nande qala Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim as-Salafi. Ɗum a yiyata ka defte maɓɓe no windi, a nanata faljo o no hewta ton. Ɗum anndaaka. Hey, deƴƴugol golla no ɓuri wowlugol jooɗo. Joom men wi'aali en wowlugol, ko wi ko en, "Qul i'malu, qul i." Taa ko ɓuulu. "Qul i'malu," golle. "Fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Wowlugol ngol alaa nafoore. Si en arti e wuuruɓe ɓen ɗo, ɓay sonkay ɓen nayi, ay, hey, ɗum ella alaa. Kono ɗum wattaama farilla jooni. Jooni on anndi dambitagol ngol asari salafi. Hino waawi ñaamugol ko dagi. Khalas. Khalas. Kal mubah. Huwa mubah. Sinaa ɗum wi'en ɓee ɗoo fof ɓe accii ko haani. Ibnu Taymiyyah ka accii ko haani. Imam Ibnul Qayyim accii. Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ko hombo nani hannde ɓen no dambana salafi? Naa ɓe salafi? Naa haala wi wonduɗen. Ɗum ko curki suura e ɗum huɓɓata, fowtinta yimɓe ɓen ɗaantaako. Wuuruɓe ɓen ɗo, Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Kono hannde nani ɓen goɗɗo nana ɓe as-salafi. Kama qala Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz as-salafi. On to nan ɗon ɗum. On yiɗu nga deftere maɓɓe. Qala Cheikh Muhammad Salih Ibn Uthaymin as-salafi. On to nan ɗon ɗum. Ɗen nande ɗum. Ɗen yiide deftere maɓɓe. Qala Cheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani as-salafi. Honto nanɗen ɗum? Cheikh Fawzan feƴƴinaali, hafidahullah. Qala Cheikh Salih Fawzan al-Fawzan as-salafi. Ɗon nanɗen ɗum. Enen en ɓuri ɓee ɗoo fof maare ɓen o salafi en anndaa hay fus. Hay fus en anndaa goonga maɓɓe bihi basira. Ko ɗo majjere haaɗi ka. Konto majjere haaɗi Fuuta Jallo. Bihi basira. Ey, o anndaa bihi basira. Ey, billahi o anndaa toɓɓere ley laamu. Ko honno firti? Jannge toɓɓere ley laamu. Ba, wo anndaa. Si laamu toɓɓii ley, ko honno janngirte? Ba, wo anndaa ɗum. Fiw. Ey, ko kon nodditaade ɗum ɗoo fof ko suuray ɗum, huɓɓataa, ɗaanataako. No ukka tun yimɓe curki. E hino ɗo golle ɗen. Hino ɗo. Hino ɗo. Tertoɗen al iddia hada. Wi akhi, ana fulani ibnu fulan. Tammal kalam. Golli golle salafiya ɗen. Acca soojugol e hoore yimɓe ɓen ɗon sel. Nde ari, reppa e yimɓe welsindiiɓe, ɓoyliiɓe, ɓe tuunini kala mo tawtaani ɓe. Ka. Ey, atto ɗum arde, ari fof yimɓe sunna no fotti no deeƴi. Ɓe ari ɓe ƴetti nde innde, ɓe reppi e hoore maɓɓe, ɓe faamini kamɓe ko ɓe malaykaaɓe. Ɓe heddii, ɓe faami heddiiɓe ɓen fof ko ɓe yimɓe majjuɓe, ɓe janngaa hay huunde. Tawi ɓe alaa ɓuri innde nden fus. Laysa bi shay. Ko ɗum woni ɗum. Hino ɗo al athar as-salafiyya, hino ɓe ɗo. Jooni ndaaren ɗe golle ɗo, si ɗen yiide ɗe ka yaasi. E ko kon sonkude al athari as-salafi, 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 mo reppaali ɗum ɓen na yawike salaf. Ɗum ɓe ɗum a gollay deƴƴa. Qul i'malu wi'a ɗen. Idan, ko ma neɗɗo on jogito. Ma alayhi as-sabiquna al-awwaluna min salafi hadhihi al-umma as-salih. Idh akhadhu bihi. Ndaare ko ɗii ɗo wonɗi arde ɗo ɓe ɗettirno anfusahum pittaali maɓɓe ɗin, hatta tamma lahumul yaqin. Haa ɓe heɓi pellital. Wa balaghu darajatal muqarrabin. Ɓe yotti daraja ɓannaaɓe ka Joomi meɗen. Wa ha hiya dhi atharuhum tashhadu lahu. Ko ɗum ɗo hatonjinɗen. Ko ko golluɗaa kon yo seedano ma, naa ko wowluɗaa kon. Honto golle maa ɗen? Awwalan, e hino ɗo Junaydi ibni Muhammad Abil Qasim. Sen nani no wiya ulama'u tarbiya, ulama'u tarbiya, ulama'u tarbiya ko ɓe. Ɓee ɗo ko immini ɓe. Koye pittaali ɗin wontu, kadi wonnoo ɗo. Woni ulama'u at-tarbiya. Hino jeyaa maɓɓe Junaydi ibni Muhammad, nootortooɓe Abil Qasim. Ɓe maaki, ɓe landa, taalibaajo maɓɓe wi, "Ya imam, bima yusta'anu, ko honɗum wallitorte? Min mi ronku, buy e men ronku." Hino ɗo lekkiti. Ko honɗum wallitorte ala ghaddil basar, hippugol gite ɓe rewɓe jananɓe? Min mi ronku waawde accude ndaarugol debbo janano. Min si debbo feƴƴi, mi ronku waawde hippude gite. Imam, ko honɗum wallitorte neɗɗo yondinorooɓe mari ɓen? Si jomba yondino haa jomba, acca meleke melekennagol ndaarugol rewɓe jananɓe mbelƴino. Honno ɗum wallitorte, ya imam? Ɓe maaki, "Bi ilmika," ko gandal heɓata ka hakkille ma e ka faamu ma, wondema anna nadara nadiru, ndarɗe wonɗo ndaarude on, ilayka, faade ma an wonɗo ndaarude on, asbaqu, ɓuri attaade cikkaade ma, min nadrika ilal manduri lahu, ɗo ya ndaaru mo ndaarata on fellitu wiiɗo ta ndaaru on ndaarima mo reddu ma. Accay sa yawaaki mo. Wallah. Ehe. Salafi ndaaroowo rewɓe ɓortiiɓe ka nder téléphone. Ko goonga? Ino ɓe ɗo, min ɗo salafi. Woɗa faala accude ndaarugol rewɓe ɓortiiɓe. Hii. A faala accude ndaarugol hay debbo so ɓortaaki. Hii. Fellitu ɗo ya ndaaru mo. Wiiɗo wata ndaaru on no rentuma. A ndaaritay sa yawaaki on. Na? Siɗa teddini on, a suusa on. A ndaaray, a waɗay ko wiita waɗu kon. Ɗa renti mo rentuma. Idan, ko ilmuka bi anna nadara nadiri ilayka asbaqu min nadrika ila al-manduri lahu. Ba'da hadha la tanzuru ilayhi. Fadi jommi wi, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Anta min al mu'minin. O wi, "Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur." Kamba mawnaali ha hewti o. Ɗo ko leppotoɓe rewɓe jeyi o aya. En anndi maana aya, mo yii ka ndaare no, mo yii. Mo yii ni. Ɗo si miɗo hippi gite ɗen, haray miɗo renti ga. Si mi waɗi ni non, ko mi uggini ko honɗum nafi ɗo? Mi renta. Ko njelo on ndaarirde ni? Ah, mina renta. Ah, no naarude. Buy sa werni ɗum ka galle ma, si rewɓe ma ɓen no jindude ton, ko ɓen ɓe ndaarata. Si a salmini ɓe hippa gite. Sa yalti addanoygol ɓe ko yarete, ɓe ndaara rewɓe ma ɓen e ɓiɓɓe ma ɓen. Siga si wayno ndiron ko moƴƴuɓe kadi. Modi, sa yalti ɗon, hara ɗa hutini ka jommi. Jommi ni modi kono naamo ko ba. Modi o gila naatuɗa ka galle o, hiɗa ndaara tun ɓiɓɓe o e rewɓe o. So naati faamina ko a moko ba, so hucciti watta hoore ma waandu, ene a hersata la nganda min la rentuma ya Abdallah. Ko on haɗuma ndaarugol ɓe ka ko min. Wallah, no yurmi. Ko ɗum si Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki. No e jiyaaɓe ñande darngal addoyooɓe kam misli jabali tihama min as-salihat. Joom men bonnay ɗiɗi fof majji. Watta ɗi haba'an mansura. Ko waɗi si yimɓe ɓen no rentiɓe ɓe faaminay ɓe moƴƴi. Si ɓe weddike ka goɗɗo rentaaɓe haray ɓe boni ɓuri wonɗo o woni. No hulɓini. Konngol Junaydi ibnu Muhammad Abul Qasim. Saniyan, qala Sufyanu Thawri, ɓe no jeya ulama ut tarbiya. Si ɗum wellitama, ɓe no jeya e maɓɓe. Ɓe ɗo ko aninnoɓe, koye pittaali ɗin hendo lagabe mum ɗen ko ɗowirte. Hara an tun a wonay, ɗowa hoore ma kala ka wonɗa. Hara a accay an tun, a waɗay an tun, a humpaaka ka tumbi e ka weddi. Ko honde hewtata ɗo? Ko ɓen woni ulama ut tarbiya. Mo janganta ɓen, ko mari bindi o wona e ɓoyli. Tawi on anndi bindi ɗin fewnata koy. Bindi ɗin. A waawi anndude ɓoyloɗa. Ka wata on. Ko tarbiya on woni fii tagaaɗo. Sufyanu Sawri ɓe maaki, "Alayka bil muraqaba." No fawi ma aynitugol. "Min man la takhfa alayhi khafiya." Aynito on mo tawata suuɗotookun, suuɗataako e makko. Aynito on. Wa alayka birraja, mi fawiima no fawiima tanƴinagol. Min man yamlikul wafa, on waawuɗo hunnude si haldaama. Ko joom men tun woni. Wa alayka bil hadr, rento, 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 min man yamlikul uquba, waawuɗo lettude si faalaama lettude, rento on. On mbo woni on. Ɗiɗo tati ko on mbo heerori ɗi. Ko ɓe ɗon ulama ut tarbiya non. Ko ɗiɗo ɓe wowlanay ma, hara ɓe pikiima ko yaada e mum. Si ɗum ɗo selli ka fondo ceerno, a yaltay tawa jaka hari ɗa nawni kono ɗa seppude. Hari a nawni, hari a nawni, a illini. E yi'i, ko ya ayni to on mo fuy suuɗaaki ɗum. Tanƴinoɗa on waawuɗo hunnude, rentoɗa on waawuɗo lettude. Ko hombo heerori ɗiɗo tati? Na Allah. Ayni to on ɗon, alayka bi muraqabatillahi jalla wa ala. Thalisan, qala Abdullahi ibn al-Mubarak, ɓe no jeeya mawɓe ulama ut tarbiya, si wellitama tun ko ɓe fandete. Ulama ut tarbiya. Ɓe maaki, ɓe maakani li rajulin, "Raqibillaha ya fulan." Ayni to Allah, wayo kaarijo. Fasalahu rajulu anil muraqaba. Ay ɓe yamirimo gollal ngal o faamaali. Ɓe inni, "Muraqibillaha ya fulan." Ayni to Allah e ko watta ko. O wi, "Ko honno mi aynitirta Allah, yabna al Mubarak?" Qala ɓe maaki, "Kun abadan ka annaka tara Allah." Yerɗa wuuri ka wonɗa o wawsiɗa renti joomi men. Wana ɗay simo rentuma feƴƴuɗon. Ka annaka tara. Ta jaɓu tippitaade, fa in lam takun tarahu, haray a lo'i. Wonu dow. Kun da'iman ka annaka tara Allah azza wa jalla. Ko ɓe ɗon ulama'u, ɓe ɗo golle maɓɓe ɗen ko reppinirgol ɓerɗe ɗen e taguɗo ɗe on. Yo ɗe reppito e kala ko taga. Rabi'an, qala Abdullahi ibn Dinar, ɓe no jeeya e maɓɓe. Ɓe ɗo fof sen humpitoto en ndaara e deftere, "Ayna nahnu min haula?" Ko ɓe, a yi'ay ɓe taw ɓe heewi ton. Ma ɗum Adabu Dunya wa Din lil Imam Abil Hasan al Mawardi. Ko ɓe ɗo addata karamokoɓe ne'oɓe ɓe. Hara ɓe wolante konngol gootol, waawa si tawi ko dose lekki jonnata. Hara sa yari ɗon tun, hara a ndikki. Sabu na gandal mankira ɗen haa, koko gandal gollirta kon mankina ɗen. Honnu gollinta gandal e jom maggal? Ɗum si heɓaaki go on ti jogoto ngal ɓoylo. Ko ɗon non woni en alaa faamude, en faamay jannguɗo o haana ɓoylaade. Hii haana, kono so alaa ko haɗa taw ɓoylo ko mo waawi ɓoylaade. Hara ko ganndo, hara sikke o alaa. Ɓe maaki Abdullah ibn Dinar, ɓe maaki, "Kharajtu ma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu." O qissa, imo ɗuuɗi nooneeji, mo ɗuuɗi riwayaaji. Malik ibn Dinar, ɓe Abdullah ibn Dinar, no jeyaa e filliiɓe, wondema kamɓe Umar ibn al-Khattab, ɓe yaltuno ila Makka, fa arrasna bi ba'di tariqi, min niɓɓi e nokku. Min yaari jemma e laawi goo. Fan hadara alayna ra'in min al jabal, aynowo dammi tippi e dow amen no iwri ka dow. Felɗo tippodi e dammi ayneteeɗi. Fa qala lahu Umar, Umar wi, qissa on no juuti ɗo, Cheikh on Jabir ɗo, ko mahallu shahid on addi. Kono ko ɓe gerdi kon, kamɓe suka on no ɗuuɗi moƴƴa non. Umar ibn al-Khattab wi, "Acci mi jarribo jonɗi dammi, mi annda ko kanko jeyɗi. E siko ayninaaɗo, siko ayninaaɗo, siko nunɗuɗo ma si tawi ko ɓoyliiɗo." Ɓe ni, "Ya ra'i, ko an yo aynowo dammi. Bi'na shatan min hadhihi al-ghanam. Yeeyi men dammol e ɗi dammi ma ɗo." Fa qala ra'i, aynowo wi, "Innahu mamluk." Kanko ko jeyaaɗo, ɓettaaɗo gollugol, ko gollowo, na kanko jeyi dammi. Fa qala lahu Umar, Umar wi yeeyangol, sa yehi wi'a li sayyidika akalaha dhib. Bono ñaamingol ka ayne. Ɓay bono no waawingol ñaamude ka ayne. Fa qala al abdu, maccuɗo o wi'i, dongal hannde ɗum wi'a menen ko men lasili, ko men halal ɓi halal, ko men halal hele. Ka, en nanta ɗum halal mo hele ka, ko lasili tigiri tigiri. Ara o maccuɗo ɗo, imo waawi soodude wuluure makko, ara o heɓaali coggu maccuɗo. Anndi no hulɓini, yo neɗɗo dimo ɓii dimo halal wa hele, Yo ƴettu ɓiɗɗo mum jonnama mo wawata juulude, wowla o wiya na karande mi jonnuma. Ana anda e fus. Ko jalo e juume jombeteɗo yahe dewgal ta wata salligande. Wallah. Wawata juulude. Anda laaɓal, anda fus. Sa wi yo janngo on jooɗike ñaawre, ɓen na hey, hey, mawɓe wowli. Ɓen ne hey, andi ka yaalaaka an ko ɓe mutoriɗaami, wona karande jo. Ngandi karande ka. Ɗaliban kun teddinaaka. Wona karanden toriɗaami nokke janneteeɗo. O ko dimo ɓii dimo. Ha. Jooni dimo ɓii dimo mo wata lootaade longal. Dimo ɓii dimo mo wata juulude. Dimo ɓii dimo mo sellina Fatiha. So maayidi e ngu, ngi ndimanka ko honto fokkiti. Ɗum honɗum nafata mo. Jooni o wata juulude, o wata janngude, o wata salligi sellude, o wata lootaade longal. O anda laaɓal makko. Dimo ɓii dimo, o wona karande ɓe hokki mo. Ko fijiri fillitike ɗum. Ɓe tawi o maɓɓe o. Ne ñaawore jooɗaama ɗo. Ɓe kamɓe ɓe gayata ñaawore. Ko dimo ɓii dimo ɓe hokki. Simo faala karande ndi, ɓe mari pay koy to. Tawi ko wadde ɓe ko yawo janngoya ka école, o ala jaɓude janngoya. Jooni noon, oya, tawi ma ɓe ñaawa, ɓe jooɗi, ɓen mi ta noddi tan ɗo ñaawore fii ɗum de. Min na karandejo mi hokku ma ɗo, ko ɓe ngutoriɗa. O kadi ko dimo ɓii dimo ni. Ɓeeɗo, kono no wallitorta ɓeeɗo. Wo si fillitike kadi, ɓe hettay. Kono jooni wuren ɗi e diina, ala ɗum. Enen, miɗo faala en jannge to. Ngurdam salaf. Wallahi, wa billahi, wa tallahi. Hara en janngo defte atharu salaf. En taway ɓurɓe moolaneede, accaneede e mofte Nelaaɗo ɗe. Ko ɓe maccuɓe wonno. Malik ibn Dinar e hino. Abdullahi ibn Mubarak en janngino ngurdam maɓɓe. Dongal. On anndi neɗɗo so mahike e ndimankaaku makko ngu, o anndi ɗum ɗalay mo piiji buy. Ɗum haɗay mo piiji buy. Ɗum koko lorrata non. Ko ɗum ndaare o ɗo maccuɗo, o inni wo kanko ko o hoola, ko maccuɗo gollo. Umar wi, hadi wiya bi maana bono ñaami. Ko njelo e rimɓe, ɓii rimɓe gollata ñaama kun goɗɗo jooɗo e hoore mum, yedda, pakka. Hara na maccuɓe ka. Hara ko rimɓe. Suka on inni ya an, ayna Allah? Mi wi'a bono ñaami dammol oyangol. Joomi men no renti, no ayni, bono hay ɓattaaki ngol. An, an a wulata joomi ma? Ko njelo e julɓe wayi. E yingal landal ka. Ayna Allah? Umar ibn al-Khattab e maaki. Jogiiɗo ngol konngol, waɗi ngol hakkunde mum e bakkatuuji ɗin wo o daɗoyay. Ko honto joom men wonata haa mi wowla ɗum ɗo? Ko honto joom men wonata haa o naniranmi ɗum ɗo? Ko honto joom men wonata haa mi waɗa ɗum himo rentinmi? Sa tuttaali ngol a ɓoylata ko ngol. Fali anta turaqibullah. Hiɗa anndi joom men no rentuma. Fabaka Umar. Ɓay jiyaaɗo wi, "Ayna Allah?" Umar wulli. Wa gada ala sayyidi ra'i. Ɓe dawi bimbi law. Ka pullo jon dammi maccuɗo on. Fashtarahu minhu wa ataqa. Issa on no juuti ha. Ɓe dawi ɓe soodi jiyaaɗo on. Ɓe rindini mo. Ɓe inni, "Ɗa anndi ko ɗum mi rindinanma? Ɗa anndi ko mi wino ya yeeyam dammol ngol jemma?" Wiɗa, "Ayna Allah?" Wallahi ko ngol konngol welirɗa. "A'taqatka fi dunya wa arju Allah ta'ala an ya'taqika fil akhirah." Koko wiwɗami kon, "Ayna Allah?" Haa mi wi'a dammol ngol bono ñaamingol. Mi anndi ko a neɗɗo gondinɗo joomi men. Ko ngol konngol mi soodirma, mi rinɗinma. Yahu, idhab fa anta hurrun li wajhillah. Miɗo tanƴini sa tertaaki ngol konngol e bakkatuuji ɗin, ngol rinɗinoyte naatugol yiite ñande ɗa. Ayna Allah? Si neɗɗo landike ngol go e jawaabu on ko needi tun hikkoto. Ayna Allah? Ko ko mi woni wadde ɗo? Ayna Allah? Allahu yarani af'al hadha? A continue. Idan ko ma ayniten jalla wa ala. Khamisan, ndaare moƴƴa hukiya an ba'di salihin. Fillama yoga e moƴƴuɓe. Annahu marra bi jama'atin yataramawun. Ndaare ɗo ko ronkuɗen ko. Yeebugol waktu ko wonduɗen ɗo kon, Ɓeeɗo no annduno aw, al waqtu anfasu ma unita bi hifdihi. Ta jaɓu huyye bo e waktu ma. Waktu woni hoore manankun julɗo, woni hoore manankun taalibaajo. So yeebi ɗon tun o yeebike. Ndaare oɗo. Ɓayro ari, marra bi jama'atin yataramawun, wa wahidun jalisun ba'idan anhum. Hiɓe jooɗi, ɓe fiɗude, ɓe fampaade, ɓe yataramawun, hiɓe waɗi goɗɗum ko fampete, ndaare ko on mo feewi junngo. Hiɓe waɗa ɗum, hiɓe fiɗa, hiɓe fampo. Tawi gooto e maɓɓe no jooɗi sera, kañum hino jokki golle mum. Fataqaddama ilayhi, on karamokoojo acci wonɓe fijude ɓen, ari landi jooɗiiɗo feere on. Wa arada an yukallimahu, o jooɗi o fuɗɗi, ceernaaɓe ɓeynguure nden. A naala ga golleeji no sottude. Ɗon humpitaade. Fa qala lahu, "Dhikrullahi ashha." Fewndo ɗo ko jantagol joomi min ɓuraninmi kon ɗa mi landaade ɗon ko. Miɗo yiɗi ya darnu fii ɗum. Yaw landoɗaa ɓe fijooɓe to. Wa dhikrullah ashha. Fewndo ko jantagol joomi men joɗɗininmi ɗo, ɗum ɗon no ɓuraninmi ko wonɗa mi landaade ɗon ko. Qala anta wahdak. O wi ka wonɗa ɗo ko an tun jooɗi ɗo kadi ɗum no ɓuranma. Fa qala Allah. Woy. Ndaare karamokooɓe no ayna balon, no kella, no siikana balon. Ey, ka. Ka yimɓe sunna ɓen supportata balon, tappata balon. Ey, neeɓaali no. Karamokoojo ɓolɗini ɗo darsu fii balon. Billahi. Taalibaaɓe ngari janngugol, o wi yaye matti no woodi hannde. Balon no woodi, janngo an. Ha. Jooni wole fii ɓe taalibaaɓe ɗo jooni. Ustaas en o darsu alaa hannde, balon no woodi. Wo mi yaha haa janngo. Jooni noon pay koye koye wolanoya ɗum mawɓe. On janngoy, min janngaali, ustaas en wo min arto hannde balon no woodi, ɓe ndaarde balon haa janngo. Ha. Wo, ustaas en maaki ɗum. Wi'e ɓe wi'i ɗum. Tan wi'e ɓe maaki ɗum. Ustaas en wi'i ɗum. Darsu alaa fii balon. Fayɓe ɓen yo yahu janngata hannde, ɓe aroya janngo, balon on ta laawo, darsu on yo laawo. Si ustaas maayi ɗo e janngo, ɓe fiinaali o darsu non. Ɓe surraama janngo, hara darsu on fiinaaka. Ɓe tawoyi Rabbul Izzati wal Jalali jonnuɗo ɓe ganndal ngal. Jooni men wi'i, hanki wi'ɗa fayɓe julɓe ɓen janngata ɗa ndaarude balon France on. Kono honno fiina fayɓe ɓe? Balon on. Hii. A waawi ay jooni? Allah, wacceede alaa ɗo dey. On anndi ɗum feƴƴi ɗo. Feƴƴi koy. Koy faɓɓe hoto. Ɓe wolani ɓe kadi koye bisara. Na suuɗugol koy. Na dey yaye hannde ko yaye hannde haa janngo aro. Balon no woodi hannde. Ero yoni. Ene, balon ko njelo e julɓe on hadde juulugol juma si hawrondiri e juma. Billahi alayna. Billahi si balon hewti ɗo. 13h30 balon fuɗɗike tappude ɗo Coupe du Monde. Julɓe ɓe juuloyta ɓen e juuloɓe ɓen en konta e homɓe ɓurata. Ka. O balon ɗayni en ngol. Ka ɗaynaani. Ɗayni. Jooni noon ndaare o ɗo, o lannda. Ko hombo e ɓe gañi? O inni man ghafara Allahu lahu. Ko mo joom men yaafi o gañi, mo joom men yaafaaki o gañaaki. Ayno. Qala wi ayna tariq? Wo ko honto laawol ngol ka rewetee ɗon? Fii yo joomi men yaafo jiyaaɓe ɓen. Fa ashara nahwa sama. O wi ko joomi men aynitata heɓa ngañaari makko ni. O inni e piiɗa ɗuuɗi haala wa qama wa masha. O e a bonni tama. O acci mo ɗon e few. Ɗo ko gerda ɗon filli ɗum. Ɗa ɗuuɗi haala. Ɗa ɗuuɗi haala. Wa qama wa masha wa tarakahu. Ene ko ni aynirɗe waktuuji men ɗi. Aywa. Sadisan, wa hukiya anna Zulaykha, Zulaykha woɓɓe innata, woɓɓe inna Jalikha, woɓɓe inna Zalikha, woni Imra'atul Aziz, ka qissa Annabi Yusuf. O ɗo wonde o soki dame ɗen fof e ko filla hakkunde makko e Annabi Yusuf. O wi, "Haytu lak." Ma hitta lak, no woniri wo, ala ayyi qira'atin wa riwaya, ko woni alaa hannde kadi ko henjata ma hakkunde ma e an. Dame ɗen foppu ferma. Wo Zaliha ndaari, ndaari haa tawi mo manno sanamuuru reweteendu ka nder suudu. Tawi o yeggitii buumude ndu. O yehi o ɗettoyi daraare. O ari o buumi hoore mayru on. Wo wata ɓe waɗu bone on hara ndu renti ɓe. Imo hersa. E wallah. Annabi Yusuf wo ɓe maaki lamma khalat bi Yusuf. Ndaare moƴƴa dey, qamat fa ghattat wajha sanamin laha. O buumi yeeso sanamuuru ndun kanko debbo on. O inni miɗo hersa ndu yo ndu yi'an miɗo waɗde bone on. Fa qala Yusuf nabiyullah, ma laki, ko honɗum buumanɗaa ndu sanamuuru? Atastahina min muraqabati jamadin, a hersay leggal yo yi'e ɗa waɗude bone, hara wala astahyi min muraqabati malikil jabbar. Min hara mi hersata lanɗo fow dundarankeejo, yo ndaaran haa mi waɗa bone. Hiɗa buumude ɗo leggal lesaangal, wi'a ɗa hersa ngal, na min ɓuri haanude nde mi hersata taguɗo on. Annda waawi hersude leggal, min mi ñoso taguɗo on. Ko honɗum hikkiti ɗon? Fastabaqa al-bab wa qaddat qamisahu min duburi wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Bonno no waawi moƴƴinde ko hawni. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. La ilaha illa an yusjana aw madha? Adhabu alim. O seeɗa o waran mi hannde. Ko seeɗa o itta wonki an ka accuɗaa men ɗo. O ɗo moƴƴaaɗo, sa acciri o non ni o bonna e ɓeynguure maa de. Waru mo ma suka sokaama. Konngol raɓɓi ɗum, hiya rawadatni an nafsi. Hiya rawadatni an nafsi. Kono ɗo ko ɓuri hittude ko hatonjinɗen kon. Ko neɗɗo wata hersu tagaaɗo an ronka hersude taguɗo on. Wata neɗɗo hersu leggal faamina no mari needi e leggal lesaangal, wi'a waawataa yeddude, waɗa bone e maggal hingal renti. An ñosoɗaa taguɗo leydi e kammu, Malikul Jabbar, waɗa bakkaatu an. Haray haqqille ɗen ɗe gollaali. En yii ko ɗum sen yewtiino ka nde deftere nde jogiɗen ɗo. Ko hooti e Hayatu Ashabab, sukaaɓe ɓe. La, la, la. Hayatu Shabab, ko hooti e Hayatu Shabab, hiɓe yewta ko honno sukaaɓe ɓen pottinirte piiji ɗin. Honno ɓe pottinirte e majji? Ko muraqaba tun ɓe jonnete. Ko waɗi ko ɓuri mettude aynude ko suka. Alaa ko ɓuri mettude aynude e dewal haa hewti suka. Si a reppindiraali mo e taguɗo on, ko reppindirɗaa mo, mo mari laawol no piltira ɗum, no ɗaynira ɗum. Mari ngol laawol, o woni jiwo, o woni suka. Maadaama no woodi ko ayna hara na taguɗo on ka haqqille makko, Ceerno ko sama yahata. Ko ɗum si en yi'i ɗo, jaka Annabi Yusuf, ko ɗum ɓe holli en ɗo. Si neɗɗo hulay tagaaɗo, an hulu taguɗo tagaaɓe ɓen. Al-Malikil Jabbar. Ko ɗum si yimoowo gooto o yuɓɓi gimol, o wi'i, "Idha ma khalawta dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan wala anna ma tukhfi alayhi yaghibu. Alam tara anna al-yawma asra'u dhahibin wa anna ghadan lin-nadhirina qaribu." A renta ɗum. Ngol ɗo gimol ko Imam Ahmad yuɓɓi ngol e ko woɓɓe goo filloto. Ɓe maaki, "Idha ma khalawta dahra yawman," si a yehi haa a weddike ñande goo ka weddiɗaa waawɗaa waɗde bone, hara si wonaa Joomi men rentaama ɗon, fala taqul khalawtu. Wata wi'u dey ɗo miɗo weddi, miɗo waawi waɗde ɗo ko occasion ɗo, ɗo gooto rentaalan, ko ɗon non rentaɗaa. Fala taqul khalawtu, walakin harfu istidrakin, qul alayya raqibu. Aynuɗo fow on no aynimmi. Si ɗum ɗo selli, a heddortaaka waɗa bakkaatu suuɗoɗaa. Leydi ndin alaa ka suuɗoɗaa. Wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan. Wata sikku kadi Joomi men aynuɗo on, o welsindoto ma ɗum, o soƴƴoto ma ɗum, o yeggitay. Ko ayni kon fuutataako mo sa'atan. Aduna ɗo aynuɗo wo ko seeɗa. Ko ƴoƴi wo ko seeɗa. No woodi ko hewtata e makko, foola mo few, ko on heɓuno Bilal, na ɗum. Bilal ko iman moolanaaɗo, gonɗinal moolanaagal, ɓettuno aynugol Nelaaɗo ɓe ɗaano. To nganndi ɓe seti, ɓe jinni, haa tawi tampaama ara, yo waale, Nelaaɗo ɓe maaki en fof tawi waaloto ɗaano ɗen. Ɗum ɗon moƴƴa. Sina ɗum, tana si findini en, alaa wolo no fuɗɗori. Ma goɗɗo ayna. Tawi no foppu no ronki. Ɓe maaki man yahrusuna layla. Ko hombo aynanta en hannde jemma? Fof noon no ronki. Kono ko ma heɓen aynoowo. Tawi fof en ɗaanon. Ma ɗum si ko hombo wolta kon ɗo ni? Ay gooto. Awa noon tawi no ronka. Naafi ko Nelaaɗo maaki ko no satti. Nelaaɗo ɓe maaki hadis gooto, Bilal ɗetti ɓanti hon. Ɓe maaki yiite memoyta yiitere aynunde fi sabilillahi nde naata yiite. Yiite memoyta yiitere wullunde min khashiyatillahi nde naata yiite. Bilal wi mi ɗetti aynugol ngol. Iman o yi o ƴawi. O ɓantike ka. O wi mi ɗetti. Subhanallah. Bilali ayni. Jama on waali ɗaani. Anndi si ɗa anndi no ayna, haray ɗa waawi ɗaanaade. Kono si tawi aynaaka, fayda ɗaanagol haray wela fii ɗon. Ɗaana ɗon, Bilali wakkili, ayni haa ka ɗoyngol ɓuri kiiɗude ɗon. Ɗon anndi kala bonno wujjowo neɗɗo. On anndi o naatata o bonna mo nde 4 heures. On anndi ko gila 4 heures subaka woni ɗoyngol tagaaɗo. Ulama on so ko ɗum ɓe wi koy. Kala bonnanaaɗo wujja e suudu, yo yeeto ma heure hombo ɓe naata. Si ko tigiriiɓe, ko 4 heures ɓe ara. 4 heures ɓe waawi arde, ɓe naata, ɓe ñora suudu, ɓe tawa yimɓe no waali ton. 4 heures ley, haray hiɓe felliti foppu no ɗaani fewndo ɗon. Ɓe waawi naatude haa ka hoore danki, ɓe ɗetta ko woni ɗon kon, ɓe yalta. Fina annda ko ɗo accunoɗa, a annda nde o naati o ɗetti. O waata ɗettude ɗum, ronka sowde si 4 heures naata. Dow fof a soway. 3 heures haa dow a soway. Ko si wa soway. Kono 4 heures, haa subaka juule, ko ɗon woni waktu nawmul insan. Mo ɗaanaaki ɗon, mo waawi aynude. Ɗaanotooɓe ɓen fof ko ɗon ɗaanoto. Aynooɓe ɓen fof ko ɗon ɗaanoto. No waawi annde haa 3 heures. 4 heures, 5 heures, 6 heures, o ɗaanaaki, ko aynoowo. Sina ɗum ko ɗon o ɗaano. O yi ko ɗum gardien jo ɗettano, salafu no fillo. O ayni jooni noon mo ɗaɓɓude daraja ka patron makko. O ayni haa 4 heures, o soɓɓini, o ɗaani, o hoyɗi ɗon. Ko tiiɗi non. Pullo makko on noddoyi mo soƴƴugol. Ɓe jooɗi, o fillanii mo ko hoyɗi jemma ko. Pullo on yoɓi mo, wi, "Yo. Min ko fiita ɗaano mi won ma yoɓirde. Sa yeeti kelan ko hoyɗuɗa, pellet a daraaki hoyɗuɗa. Mi waali waaliɗa. Jooni noon mi waalata ko waaloɗa, mi yoɓe." Yo, o wi, "E, pa, e ɗum." O yahu tun jooni. Ɓe waynondir few. Ko ɗon Bilaali ɗaanino ɗon. O yii 4 heures haa subaka yona ɗon. Bonnoowo fayda neɗɗo ko ɗon o bonnata. Ɗum ɗoyngol ngol waɗa istihraaq. Ko waktu mum on no. Bilal noon ko ɗon gindi, gindi fiita ɗaano, gerdi e gitte ɗen, gerdi e gitte ɗen, gerdi e gitte ɗen. Nelaaɗo on ayninta Allah, subhanallah, mi ɗaano. Kono ceerno, a watta yirde gootum ɗiɗi si weetuno. Woni ɗo mi ronki, jooɗi tun soɓɓindi. Nange ngal. Hey! Ani? Tigiri non, wallah, ko naange ngen tappi Nelaaɗo, wulni ɓanndu ndun ɓe fini. Fii wata subaka on weetore koye wonno hoore on, kono ɗo feƴƴi ka. Nelaaɗo on ɓay ɓe fini, ɓe maaki, "Subhanallah. Ayna Bilal?" Ɓe mo ɗa, soɓɓindi ka leggal ɗaani. Ɓe ari ɓe maaki, "Ya Bilal." O wi, "Labbayka ya Rasulallah." O maaki, o wi, "Ya Rasulallah, ghalabani ma ghalaba al-qawm." Ɓe maaki, "La ghadada alayk." O wi, "Wallahi, ko fooli fof, kon foolimmi. Konde mi ɗaani ɗo. Konde mi ɗaani ɗo." La yasku. En faami. Ɗon ko waktu mum. Ko waktu ɗay ɗaanorɗo on no. Ko ɗum bonnooɓe ɓe njarribe moƴƴa. Kala wiiɗo goɗɗum wujjaama ka suudu am, mi anndaali hari baafal ngal no udditi. Si o ɗaanaaki haa 3 heures, laaɓanay mo. 4 heures haa ley, Siɗa huliti tun, soko baafal siɗa. A anndataa goy. Sabu ɗon ɗoyngol ngol ɓeydoto. En faami? Ko ɗum si Bilal yeeti Nelaaɗo on, wondema, "Ghalabani ma ghalaba madha? Al qawm." Ɗoyngol no woodi haa ka neɗɗo dartotongol. No woodi ka yotota gayntangol. Ko ɗum si on ti si ayni à 2 heures, 3 heures, o aynaali. Non, fof naa ka o ɗaanto. Bal mo waawi alaade ronka ɗaanaade. 4 heures si yoni, ɗon, so jooɗike o duumike tun o ɗaanto. Bal mo waawi ɗaanaade ka jooɗi ɗon ɓuri waaliiɗo. Mo ronki, no woniri o ɗaanto kañum. Idan, wala anna ma tukhfi alayhi yaghibu. Wo alam tara anna al yawma asra'u dhahibin. Yeddo joomi men yo janngito annda, wondema ko hannde ɓuri yaawude hanki. Ko janngo ɓurata yaawude hannde. Ko faɗɗi janngo ɓurata yaawude faɗɗi janngo. Ko non ñalɗe ɗen woni ɗuytorde. Ñalɗe ɗen, ɗen anndi ko hombo ɗe neeɓani, ko selluɗo e hettiiɗo ka. Kasoojo e nawnuɗo, ñallal no yaawani ɗum. Yaawa. Wo wa anna gadan linnadirina qaribu. Wo en anndu kadi, janngo wonande habbitiiɓe ɓen, koko ɓatti. Janngo woɗɗa, haray ngal ɗo damal woni almuraqaba. Haray ɗiɗo konnguɗi ɓee ɗo karamokooɓe, ɗen torondiri aynitugol ɗi. Junayd ibn al-Qasim, e Sufyanu Thawri, e Allama Abdullahi ibn al-Mubarak, e Abdullahi ibn Dinar. Ɓee ɗo hino jeyaa e immatu salaf fi tarbiya. On anndi ko ɗum ɗo woni en yaawaali enen anndude. Imana enen ko shari'a on ɓurɗen hittinde fii mum. Woɓɓe men ari hittini fii aqida on, yeggiti janibu tarbiya on. Jooni no neɗɗo ko woni faqihu o, so alaa needi, haray on fiqhu alaa no yottoro e yimɓe ɓe. Neɗɗo ko woni aqadi wo, ko falti usulu aqida ahlu sunna al jamaa wo, so alaa needi, haray alaa no ɗum eggira e makko yotto e yimɓe ɓen. Needi ndin woni aala yottinirɗo ko marɗaa ko. Si ɗum ɗon non wallinaama ɗaa, ko yottintee kon heɓike, ko yottinirtee kon alaa. Ko ɗum nanetee wi'en, imo janngi, kono mo waasi needi. So ɓe alaa teddungal hay seeɗa. On mo anndaa hoore makko few, mo janngi non. E jooni ko janngi kon ɗon nafi. Hay fus, hay fus, si a janngi, a aybi, aray a janngaali. Ko ɗum si tawi asli on, ɓe wi ganndo, ko maa o wona mutamayyiz. Ganndo no haani etaade sertude e taalibaaɓe bi sifa amma. Taalibaajo no haani sertude e amma on bi sifa amma. Ko escalierji ni. Mo janngataa few. Si ɓurii taalibaajo, taalibaajo on borraaka. Si taalibaajo ɓurii karamokoojo, haray karamokoojo on borraaka. Jooni non ko martabaaji. Karamokoojo on ka woni ɗon, yo taalibaaɓe ɓen tiggito mo eto tawgol mo. Taalibaaɓe ɓen ka woni ɗon, amma ɓe janngaa ɓen yo tiggito ɓe eto tawgol ɓe. Kono si tawii mo janngaa diina few, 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 taalibaajo yeloto wawgol no wa'i non, haray yurmi. Ka haray yurmaani? Haray yurmi. Haray idan, ko ɗum ɗo woni al adab. Sikki tun en ɗen faamude. Ɗum ɗo hari haqqille men hootaali e sifa. Ko wonɗen janngude ko al aqida wal ibada. Ko ɗum si aadabu ɓay alaa, akhlaqu janngaaka, mu'amalatu honno moƴƴirta. Mo ukkondirɗaa waynondirɗon wo ko labaa ka mbaadi wo a hawkay mo few. Fii honɗum? Adabu alaa, akhlaqa alaa, mu'amala boni, a wala tan yeggitu yimɓe ɓen. Ɓe konta huunde rewoowo joomi men goy. Kombo ɓe konti goɗɗum. Moƴƴiiɗo e maɓɓe. Nunɗuɗo hakkunde maɓɓe. Hunnoowo ahdi hakkunde maɓɓe. On anndi o hay si juulataa, ɓe aybintaa mo? Ka. Yeeyo ɗo bitike quartier marsoowo. Chrétienjo ñawlotooɗo. Yoɓoowo mo firtataa ko haldida. Sunnayankeejo aroowo ñawlo yi'ataake ka fotta o no ƴuuwo. Ɓee ɗiɗo jom bitiki on. Senndindiray ɓe goy. Ka. Ka o wi'a ɓay oɗa ko akhi, ɓay mo jangi ala kulli haalin mo moƴƴi. Honno ngo wiyata? O ko chrétien joni, kono o ko neɗɗo. Ɓay min ko ngan ko mo joni tudel. Ko ɗum woni haala ka. O, kanko andi so o waala e juulude, o waala wullude, kanko andi, kono o na neɗɗo ni o. Sabu ko ngan kum mi ala hettude. Yimɓe ɓen ko hombo andi no moƴƴi awa? Moƴƴuɗo e maɓɓe o. Jooni noon ko honno jogortoɗen jikkuuji bonɗi ɗi? Wi'en ɗen moƴƴi hakkunde men e joomi men. Moƴƴere nden ko yimɓe ɓen haanuɗen wallitaade hewtoya ka joomi men. Si jikkuuji ɗin e neediiji ɗin boni, ko honno yahayranten ɓe? Laawol haray no woni? Laawol haray alaa. Ɓe wi'i, waaju, waaju, wuluure, gollal gootal no hecci. Gollal gootal no hecci waaju wuluure. O nganndi Fulɓe Fuuta ɓe maaka e men kamen si ɗen nana. Mawɓe ɓe maaka e misal luggungal, ɓe maaka ko fiinuki wombete. Nana ngal pula? O nganndi ñaaki ka? Ñaaki no yiɗi wombugol. Haa nde o yii ñaaki no womba kaaki ɓoli, laaɓu. Honno ñaaki ɗin wombata? Fiinuki. Ki fiina no wombe. Awa, ko jannguɗaa wo sa moƴƴa, goɗɗo alaa ko wonga ɗum. Na ganndal ma ngal wongete, ko siɗa nafa ɗa moƴƴi. Sa moƴƴa, hay gooto wongata. Siɗa moƴƴi tun, hey, hay sa jannga, jama on arana e haaju mum. On goy. Ka, gasi. Awa ko fiinuki wombete. Ki fiina, wombataake few. Awa etoɗen noon fiine. Sen fiini, mo wombi tette. Ka, mo wombi muytay. Ñaaki si wombi, kono ɗi habbi. Koye ɗi heɓuno ɗi jooɗoro, si ɗi jooɗike, ɗi muyta. Si ɗi muyti, ɗi arto he. Faami kay? Aɗa en heɓi damal ɗimmal ngal woni almuraqaba. Darnen ɗon, ɗetto en tammal ngal almuhasaba. Sen jokkiri ɗe ɗo dame nayi ni ɗe jooɗoyike, tanjini ɗen en ndikkay seeɗa. Waɗi ɗen nawni nafsiyan. Ka pittaali ɗen nawni. No gasa noon ko ndikkini yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen ko. Si joom men moƴƴike meɗen ɗen toromo ɗum, enen kadi moƴƴire ɗen bi iznillahi ta'ala. Mafhum? Hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.